الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Haa jooni aayeeje ɗen no soggande en fii manngu, hollugol manngu Alla ngun, doole makko ɗen, ñeeñal makko ngal, wonde ko o muuyoowo, faaleteeɗo waɗugol goɗɗum waɗa no faaliraa non. O wi'i ɗo, "Alam tara, a yi'aali?" Ngol yi'ugol ɗo, laysa ru'yal ayn, bal huwa ru'ya al ilm wal qalb. Yi'ugol no ene a yi'aali ɗum, hara ko faandaa ɗon ko a anndaa ɗum, hara naa wonde ko yi'ugol. A yi'aali huunde kaari, maanaa a anndaa huunde kaari. A yi'aali, maana a anndaali, anna Allaha, wonde Allah, anzala, o cippini, minas samaa'i, ka dow ga, ka asama, maa'an, ndiyan. A yi'aali wonde Allah cippini ka asama ga ndiyan? Si tawiino ko khitaabu gooto, ko wonayno fa akhraja bihi. Lakin littalwin wa tanwi fil khitaabi, kama huwa ma'rufun min asalibil arab fil kalam, yatahawwaluna min al ghaibi ila al hadiri wa min al hadiri ila al ghaib. A yi'aali Allah cippini ndiyan saaƴinɗan immorde ka asama, tun o wi, "Fa akhrajna bihi," men yaltiniri sabu ɗan ndiyan ɗon, thamaratin, dinɗe, mukhtalifan alwanuha, no luutondiri mbariji mum. A yi'aali Allah cippini, o yilti o wi, "Men yaltiniri sabu ɗan ndiyan." O, men. Arabu no heewi waɗirgol non. O waɗi huunde kaari, mi waɗi huunde kaari, ma men waɗi huunde kaari. Ma hara, en waɗi huunde kaari, en waɗi huunde kaari, o waɗi huunde kaari. Ɗum woni at-talwin fil khitab, awi tanwi' fil khitab. A annda, a yi'aali wonde Allah cippini ndiyan ɗan ka asama. Ɗo no waawi wonde kadi ru'ya ayniya. Ɓay neɗɗo no yi'a ndiyan no saaƴirta non. Himo yi'a puɗɗin kadi no woni e fuɗirde non. No leɗɗe ɗen rimirta non, mo yaha yi'a dinɗe leɗɗe ɗen. Goɗɗum goo ko yo nanu innde mum. O nana innde he, awa ndiyan saaƴi nokku kaari. O nana innde ha, nokku kaari de ñaameteeji ɗin moƴƴii ton. Awa ko remanoo kon fuɗii moƴƴi, hara o yi'aali. Ɗon si wi'aama fii yi'ugol, haray maanaa ko anndugol. Ɗum ɗo ko e ñeeñal Allah e doole makko, o saaƴingol ɗan ndiyan, ɗan iwra dow, ɗan saaƴa. Sabu ɗan ɗon ndiyan, o fuɗina kadi leɗɗe. Ɗen leɗɗe kadi sabu ndiyan ɗan, ɗe rima. Ɗo ka, ko haala ñoggaaka. Ɓay ɗo, alam tara ko yahayno, alam tara anna Allaha anzala minas samaa'i ma'an fa ambata bihi al ashjara fa akhraja minha thamaratin. A yi'aali Allah saaƴini ndiyan ɗan, o fuɗini non leɗɗe sabu ɗan ndiyan, ɗen leɗɗe non rimi dinɗe luutondirɗe mbaadiiji mum. Dinɗe goo ko ɓiɓɓe leɗɗe goo haray no wojji. Ɓiɓɓe leɗɗe goo no haakiɗi. Ɓiɓɓe leɗɗe goo no netiɗi. Ɓiɓɓe leɗɗe goo no ɓawli. Kono o acci ɗon wowlugol fii leɗɗe ɗen no fuɗiri non, o wowli dinɗe ɗen no anndaa rimataa sinaa leggal. Dinɗe heɓataako si leggal alaa. Ko ɗum ɓe innata dhikru al-lazimi wa iradatu lazim wal malzum. Jantagol goɗɗum tawata ɗum kon ko wowlaa ɗon waawataa heɓaade si ko accaa kon alaa. Kono ka raɓɓinnegol ɗon wi'ugol huunde kaari, huunde kaari, wowla tun ko tawata ko kañum ni. Si goɗɗo inni jooni, janngo yo taw hara hewtoyi Makka. Maanaam ko o wiima ɗo e janngo yahu taƴa billet, waɗa réservation, tumboɗa ka avion, hewtoya Makka cippoɗa. Kono o wowli ko wonoyi toonin kon, ɓay no annda si wowlaama ko woni toonin kon, ko bee gaanin ga taho waɗee. Kono Aarabu no heewi on usluub, ɓe ñoggira non haala kan. A yi'aali wonde Allah saaƴini ndiyan ɗan, itti ɗan ka asama dow, o yaltini kadi sabu ɗan ndiyan ɗon dinɗe ɗe tawata mbaadi muɗum no luutondiri. Ko non no mbaadi ndi luuton ni couleur on no sertiri non, ko non kadi dakamme on haray no serti. Goɗɗum no lewñi ha, goɗɗum no haaɗi rak, goɗɗum no lammi, goɗɗum no hakkunde ɗon. Wa minal jibali no ka pelle kadi, judadun laawi, jam'u judda. Judda hiya at-tariq. Laawi haray no ka pelle, tawa laawi ɗin a wonay ka woɗɗi haynoɗa laawol ngol ballal ngal ngal. Hara ka teppe ɗen rewata ɗon laawol ngol ballal ngal ngal, ɗon no serti e ko lutti kon e fello ngon, hara a yi'ay. No ton ka hakkunde pelle, no ton laawi. Biidun, daneeji, wa humrun, e boɗeeji. Mukhtalifun alwanuha, mbaadi majji on no luutondiri. E pelle ɗen no woodi laawi goo, hara kadi rewi ɗon ko njaare. Jooni non, tawa ko lutti kon ka fello, ko imma no fuɗi leɗɗe, ma no fuɗi e huɗo. Ton no jogii couleur feere. Ka laawol ngol woni ɗon, njaare ndin no yalti ɗon rawni. Nokkel goo ko mbuku leydi mboɗeeri, ko leydi mboɗeeri coy. Fow no woodi e laawi ɗin, tawa hayno to fello ngon to haynoɗa laawol ngol ina hino laawol ngol, ndaara ko to rewoyten hino. En rewoyay takko ndu soɓɓunduɗa, a yiyaali laawol ngol, i no haynogoy. Ɗin laawi ɗon no waawi wonde hara ko daneeji, no waawi wonde hara ko boɗeeji. Couleur o no serti, ko sertata ɗum ko tabaqatul ard. Kusji ɗin ka leydi, kusji ɗi no serti. Kusji goo ko woɗeeji coy, goɗɗi goo ko ɓawluɗi, goɗɗi goo ko rawnɗi, goɗɗi goo ko fungitiiɗum. Woni asooɓe leydi ndin, si ɓe asoyi, ɓe hawroyay e sifa ɗin kusji, kusji, kusji. Holli Allah ko kanko tagi ɗum, ɓay ko no woni e siforde non, a annday ko moƴƴin ɗon tigi woni e sifaade ɗum ɗo. Wa gharabibu suud, e pelle ɓaleeje kurum. O biidun wa humrun, no waawi yiltaade ka judadun, ka laawi, no waawi yiltaade ka jibaal. Imma hara ko pelle ɗen jogii ɗi, no woodi pelle goo ko boɗeeje, leydi ndin ko mboɗeeri. Pelle goo ko dane, kaaƴe daneeje, ngaadaaje, haa en to hara no rawni, ma hara ko njaare. O gharabib suud, gharabib ko jam'u ghirbibun, jam'u ghirbibin. Ghirbib ko wiyeten kon kurum, no ɓawli kir ma kurum. Ka tentingol kuleerji ɗin, no inne ahmaru qani', ahmaru qani'un. An tawi wiyetake ahmarun, ahmaru, si ko mamnun min sarf. Kono sifa on no waawi waɗede tanwin. Ahmaru qani'un, no wojji cos, on cos woni qani'. Abyadu nasi'un, no rawni pen, pen woni nasi'. Idan, aswad ghirbib, no ɓawli kurum. Jooni noon, no ɗo taqdim wa ta'khir. Puisque suudun, maana ko arayno ko suudun gharabib. Ɓawluɗi kurum, woni kurum ɓawluɗe. Wona sifa on attoto mawsuuf on. Mawsuuf on arta taw sifa on non ara. Kono Arabu ɓen, asalibu no ɓe wolta non, hiɓe adda ko tawata ko ɗum ɗo haanano sakkitaade, ɓe attora ɗum. Ɓe attora ko sakkitortono kon, ɓe wattira ɗuma, ɓe yiltindira, ɓe watta ɗuma yeeso, ɓe artira ɗuma ɓaawo. No e nokkeeli goo jumlaaji goo, no dagii waɗugol ɗum jumlaaji goo, newnataake few. Ɗo, o gharabibu, si en addirii ɗoo nii, ko imma gharabibu on wona sifa, wonande pelle ɗen, pelle, maanaa ɓawluɗe kurum, suudu on wona badal. No ara hakkunde badal, wonde imma badalul kulli minal kulli. Inna akaltul khubza kullahu. Mi ñaami bireediwal ngal, ngal fow. Ñaami bireediwal ngal, ngal fow. Ko badal, puisque ɗon, si a waawi de jooni, mi ñaami ngal fow. Mi ñaami bireediwal ngal. Si a addoyi, mi ñaami bireediwal ngal, ngal fow, ɗa ko badal. No arda noon ka ta'kid, badalul kulli minal kulli, badalul ba'di minal kulli. E ɗon ari atfu bayan, no ari ɗon ka telen ka banngal luga. Si en wi'i na taqdim e ta'khir, kono si na ɗum ɗo ko taqdim e ta'khir, bi maana jibalun suudun gharabib. No woodi pelle ɓaleeje kurum, neɓɓutuɗe pit. Ɗum ɗo fof ko Allah tagi. Allah tagugol piiji ɗin, o waɗa ɗi nooneeji, nooneeji, nooneeji. Holli ko o muuyoowo, maana ko o faaleteeɗo waɗugol huunde, o waɗira no o faalira non. Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. No woodi kadi ka yimɓe, e ka daabeeji, e ka neemoraaɗi, ko tawata Allah tagi kono luutindiri mbaadiiji mum ɗin. Dawaab e an'am. Hada dhikrul am, thumma dhikrul khas kadi ba'da, aw dhikru ba'd ajza'ihi. Yimɓe ɓen kaari en. Kaari en ko ka yimɓe jeya. Yimɓe ɓen arno. Kaari arno. Yimɓe ɓen arno, kaari kadi arno. Ka yimɓe ɓen kaari no tawa e maɓɓe. Sinnama dawaabu, ko kala ko memminotoo iwa ka wonnoo ɗon, sottana hoore muɗum, yaha nokku goo. Acca kun ɗo ara tawa kun sottino kun yahi ɗa. Min dabba yadibbu ma yadubbu dabiban. Daabeeji ɗin, ɓay non arii ɗo wi'ama daabeeji e mummunteeji an'am, neemoraaɗi ɗum ɗo ko kulle ne'aaɗe ñaametee ɗen, gelooɗi ɗin, na'i ɗin, be'i ɗin e baali ɗin. Ɓaawo ko ɗum woni an'am, jooni dawaabu on to woni kulle luttuɗe ɗen. Ɗum ɗo kadi fof no anndirɗen noon, yimɓe ɓen no waɗi couleurji, couleurji. No woodi ɓaleeɓe kir, no woodi Fatuma Keneeɓe, no woodi daneeɓe pe, no woodi wojjitayɓe, maa wojjuɓe. Ko noon kadi ka kulle, no woodi boɗe, no woodi ɓale, no woodi dane, no woodi Fatuma Kene jum. Neemoraaɗi ɗin noon ka gelooɗi e ka na'i e ka be'i e baali, ɗum kadi ɗi couleurji fof no woodi. Wano woniri noon ka pelle e ka laawi e ka dinɗe, nooneeji ɗi no serti, couleurji ɗi no serti, ko noon kadi e ko mari wonkiiji ko jindata ko. Ɗum ɗo fof ko honɗum holli? Ko kattanɗe Allah ɗen e ñeeñal makko ngal e doole makko ɗen e wonde ko o muuyoowo. Innama yakhsha Allaha, anndu ko hulata Allah wo, min ibadihi, e jiyaaɓe makko ɓen, al ulama'u, ko annduɓe ɓen. Oo ɗo woni qira'a sab'iyya, innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama'u. Allah on wona al ismul mansub. Wiyata ko maf'ulun bihi. Ka ta'adduban, kono sella. Al ulama'u wona fa'il. Anndu ko hulata Allah wo e jiyaaɓe makko ɓen, ko annduɓe ɓen. No woodi qira'a gayru mutawatira. "Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulamaa." On ɗon jogi iskal. Allah ko hulata e jeyaaɓe mum ɓe wo ko annduɓe ɓen. Haray si ko ɗum, ɓe wi haray ko faandaa ɗo Allah hulata hay fus. Kono maana ko o teddini, hara o yiɗaa yo seytin. O yiɗaa yo heɓu lette, yo heɓu mone e nder jeyaaɓe makko ɓen, tawa mo maapanii ɓe ko annduɓe ɓen. Allah no teddina jeyaaɗo muɗum haa tawa o yiɗaa ko jeyaaɗo makko on ɗon ko tampata kon. "Min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarrahu." No woodi e jeyaaɓe Allah, hakken ko Allah yiɗi ɓe, teddini ɓe, hittini fii maɓɓe. Si ɓe woondii yo Allah waɗu goɗɗum, o waɗay fii wota ɓe yone woondoore maɓɓe nden. Haray ko on maana, kono maana tigi tigiijo on, anndu ko hulata Allah wo e nder jeyaaɓe makko ɓen, ko annduɓe ɓen. Ko ɗum waɗi yimɓe karamokooɓe lawɓe ɓen hiɓe wi'i, si tawii neɗɗo ganndo hulaali Allah o, haray wonaa ganndo tigi. Ko woni ganndo tigi tigi, ko hulɗo Allah. So suusi Allah, anndu mo jogii maalumaat, mo jogii renseignement ji, mo renseigni, kono wiyataake ko ganndo. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, azizun, ko tedduɗo, ghafurun, ko yaafotooɗo. Tawi mo anndaano on ɗon hulata Allah, no gasa o hula Allah, kono o ronka rewde laawol no Allah hulirteno. O aroya e nokku goo ka tawata ko ɗon hulɓini no, ɗon o, ɓay o anndaano hulɓini, o waɗa. O ara ka hulɓinanooki, o sikka ɗon no hulɓini, o hula ɗon. Si neɗɗo no yahude ka o anndaa, hay si ko hulɓinino ɗon, kanko o hulata. Ko ɗum waɗi mo anndaa on wonde o waɗay piiji mettayɗi Allah, tikkinayɗi Allah, ɗi Allah kambi wonde mo waɗii ɗum ɗon, o lettay mo, on tigi waɗa ɗum hara woni no jala, no welti. No sikka problème alaa, no problème. Si ko ganndo, hay si o waɗay ɗum, kono hara ɓernde makko nden no fela mo. Iye, ndaari ko gerata. Taban, non, ɗum ɗo firta wonde annduɓe ɓen kamɓe ɓe yeddata Allah. Wonde ɓe faljata, ɓe watta bakkaatu. La. Kono, si ko ganndo huloowo Allah, hay si himo yeddude Allah, waɗde bakkaatu, kono ɓernde nden no fela mo ɗon, himo huli, himo aani, himo ɗeƴƴi. He, taw si Allah wattana huunde kaari. Kon ko o miijotoo ɗon, o hula, o ɗeñƴoo Allah lettu mo, ɗum ɗon ko ɓural goo. Ko ɓural goo, no ɓuri yeddugol Allah wurin hara hakkitande mon alaa. Naam. O wi, "Inna alladhina yaqtuluna, inna alladhina yatluna kitaba Allahi." Ayi ɓen, ɓe tawata no dursitoo deftere Allah nden, yatlu no nawda, no dursitoo, no jannga, tilaawa. Janngugol ƴi'al ngal, maa janngugol firo ngon, taskoo ma'anaaji ɗin. Ɓee ɗoo siforɓe ni, aranun ɗum hiɓe janngu deftere Allah nden, nden woni Alqur'aanaare nden. Wa aqamu salata, ɓe ñinni e julde, hiɓe ñiiɓi e julde. Ay yatluuna, o addi ɗon ko fi'lu mudaari. Wa aqamu salata, o addi mo fi'lu maadi. Wa anfaqu kadi o addi fahin fi'lu maadi. Ɓee ɓe tawata hiɓe jannga, ɗon ko mudaari, hiɓe jannga no kontini. Ɓe ñiiɓi e julde maɓɓe nden. Ɓe tabitino ɗum ɗo, na hannde ɓe fuɗɗi juulude, tabita e julde kadi. Wa anfaqu, ɓe okkitiri kadi, ɓe waɗde dépense, ɓe nafqude, mimma razaqnahum, yoga e ko men arsiki ɓe kon, ɓe waɗa sadaka e jawle ko men arsiki ɓe kon, sirran, wonde hara ko e gunndo. Moltina tun naɓa jonna handuɗo on. Waɗa tun moƴƴereji men, e ko hombo waɗani en ɗum? Ha, ko goɗɗo ɗo ari ɗo wi, kono tan en wowlu innde makko nden. Wa alaniyatan, e peeñal. Si ɓe tawi ko si tawi ɓe yaltintinni ko ɗon yimɓe ɓe ñembata, ɓe yaltina, amin do Allah arsikila huunde kaari. Yarjuna, ɓeeɗo no tanƴini, no jorti ka Allah, tijaratan, julaagal, lan tabuura, ngal perdata few, ngal hayrata. Ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, Janngooɓe Alqur'aana ɓen, ñinna julde, okkitira jawdi muɗum, gunndo e peeñal, ɓee ɗoo njulayaagal maɓɓe ngal bonaali. Ɗum ɗo e honno wiyetee, e avarie hewtataa ɗum ɗo few. Laamu jattataa, banndi jattataa. Ka waggol sadaka, yarli ko sadaka gunndoo ɓuri moƴƴude kaa ko sadaka peeñal. Sabu ko alhaali on ndaaretoo. Si tawii ko neɗɗo gooto wonɗaa e waɗande, suuɗugol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawii ko ka mbuuɗi buy ɗaɓɓaa, no feŋŋinee, no toreede, awa juulirde nden ɗo, juulirde men nden ɗo, awa hewtii nokku goo, awa ndaaree ɗo, a fii huunde kaari ɗo, yen fof yen ƴantaa. Public wona e toreede, so a waɗay buy, a yaltintingol ɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yaltintinna. Amin, Allah arsiki lan huunde kaari. On tumaati, yette so ɓe faalno ɓe waɗde gaani men fof ɓe, he, waɗo goɗɗum waɗay ɗo. Waɗa ngaɓɓino nani. Donc, anndi nde juulirde ko nde fuɗɗete. Men jooɗino ko angaaru ɗo. Inna ha, awa muraadu ndun ɗo. Ingénieur ɓen addi ɗo ko telen 3 milliards, manque ɗum seeɗa. Ko eɓɓuɗen ɗo ko, ko ɗum gasinta ɗum ɗo. Miɗo anndi ɗon yette soojo ɗo o wi'i, awa, si enen wonɓe ɗo ɓe mbayi enen ɗo foop, fayda enen ɓuttondirɓe ɗo ɓe mo bee ko e galle mum woni. Hay gooto ɗo galle mum ɗe wonaa fii sabilillahi darniraa. Juuɗe jonniraaka si galle ɗe ndarii. Kanko tun, mo bee si waɗi wonde ko suudu mum ndun nii, en ɗaɓɓataa ballal naa gaɗa naa gaani. Si on tigi no mi gaɗa ko ɗum ɗo Allah arsikimmi, mbaadi ndin heɓay ɗo leefude. O wi, hey, mi waɗi million 50, 50 millions. He, men fof min ŋaañi ka feɗɗa. Sifa ɗum ɗon ko feññingol ngol ɓuri moƴƴude. Puisque pellet, hay min e min an ko mi iwrinoo ɗon kon haari mi ɗo ko gaanin ɗo mi woni e miijaade. Idan sifa ɗum ɗo, si on alhaali ardii non haray, ko feññingol ngol ɓuri moƴƴude fii yo yimɓe ɓen yo ñemmbu, ɓay addaalu alal khayri ka faa'ilihi. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a. Amma non si tawi on tigi ko gokkun ni addata, ɗon wota o atto wowlude de, haa o wara ɓerɗe yimɓe ɓen. Ɓay wona on non jooni si tawi no o winno Allah arsiki lan ɗo million 2. Hari min miɗo heɓuno 5 millions, min ne, min na mi julaajo. O julaajo ɗo, ɓe julaaɓe ɗo, ɓe wi ko 2 millions. Aden waɗu mi 1 million 500. Donc, on tigi warata ɓerɗe yimɓe fii waɗugol ko moƴƴi tawa feññi. Si ko alhaali personnel, suuɗugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓee ɗo, waɗooɓe ɗum ɗo ɓen, hiɓe tanƴini o yarjuna ɗo ko pellet. Ɓe heɓay njulayaagal ngal perdi alaa e mum. Ko woni njulayaagal? Ko yaa ittu goɗɗum, heɓaa ko ɓuri ɗum. Njulaajo on, nde himo sooda marchandise, ko tanƴinagol o yeeyitay ko ɓuri ɗum. Nde himo yeeyita, ko ɓay himo anndi o hettay ɓuri ko o ittunoo o soodi kon. Ɓee waɗooɓe ɗum ɗo haray ko hiɓe, ko halkagol, ko bonugol, ko perdugol. Ɓee ɗoo ɓe heɓay njulayaagal ngal perdaali, ɓe heɓa tono, bénéfice. Li yuwaffiyahum, fii yo Allaahu timminan ɓe, waffa, ko yoɓugol haa timma. Fii yo Allah timminan ɓe ujurahum, njoddi maɓɓe ndin. Wa yazidahum, o ɓeydana ɓe kadi min fadli, ɓural makko. O yoɓa ɓe haa gayna beru ko ɓe golli ko njoddi mum ndin, o wi'a hin timmi, hin lime, timmi hin. O wi'a hino bonus on kadi ɗo. Ɓe wi ko honɗum woni o wa yazidahum min fadlihi? Woɓɓe inni ko okkoygol ɓe tefoore yawmal qiyama. Ɓe waɗi golle, yurmeende Allah nden si wonii ɗon, wattike hoore ɗon, naaday ɓe aljanna. Maanaa ko ɗaɓɓaa ko million 2 e feccere baraaji fii naatugol ka aljanna. Ɓe waɗi golle, tawi njoddi golle maɓɓe ɗin ko million 2 e feccere baraaji. Ɓe peesane, calculé, Comptabiliser haa gayna ni no tigi tigi on ɗo way an on a yahay ka aljanna. Kono a luttina hay fus. Ɓeyngu ma no darii toon, ko honto fokkutuɗon wallee lan min mi timminaali. Ɓiɗɗo on kadi no ina to, e baabay, min kadi ɗo no mankani miɗo seeɗa, manki ɗo guluuji 50 pet. Neene gooto on kadi no inna ɗum. Giɗo ma on kadi no, mo ɓe no wi'a ɗum. Allah, wa yazidahum min fadlihi, Allah inna jooni mi hokkiima bonus ɗo, hino ɗo, e million e feccere baraaji. Senndutu. Jonna oɗa 50, oɗa ɗa, oɗa. Fof ɓe yaha. Shafa'a. Ɗum tefoore. Allah, o yoɓiima haa timmi. O okkoriima kadi bonus. A wallitike yimɓe woɓɓe goo, ɓen ɓe naatiri aljanna sabu maaɗa. Woɓɓe inni ko ɗum ɗo woni ko faandaa, wa yazidahum min fadlihi. No ara, wa yazidahum min fadlihi, tawa an ko golluɗaa kon, jooni ko million 2 e feccere, baraaji ko ɗum woni ko naata tawon tigi aljanna. A heɓoy million 2, ma lelli. Ko ɗum ɗo woni njoddi golle maa ɗen fuu de A à Z. Allah moƴƴo e maaɗa, wa yazidu min fadli, o ɓeydan ɗon 500, o wattanno, a jooni mi timmintinanima ɗo hari, tigi on hari ko to fokkutoɗaa koy. Kono, na en gootum. Mi hokkima ɗum ɗo. Innahu, no kanko Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, shakurun, ko yettoowo mo waɗi moƴƴere, ko o yetteteeɗo kadi moƴƴereeji ko woni e waɗde ko. Allah mo waɗanii mo dewal, waɗiri moƴƴere sabu makko, Allah yettay, o jarna. Ihin mi okkiima ɗum ɗo fii Allah. Allah, ah, ko fii an waɗirɗaa? Jaaraama, mi yoɓete. Kanko kadi, o waɗay moƴƴereeji, o waɗana jiyaaɗo makko moƴƴereeji, jiyaaɗo on no haani yettugol mo. Himo yiɗi yetteede, mo yiɗi jarneede, himo yiɗi manteede. Wonaa yo waɗane haa gayna ko waɗan ma fof, an ko lanɗan, ah, min vraiment ɗum no satti, muraad ɗin feewa fewndo, mi goɗɗo o anndaa ko honno, ko ɗum aaden woni e gerde. A yettaali Allah. Idan ko o yetteteeɗo, kan kadi ko o yettoowo, ko o jarnoowo. Walladi awhayna ilayka, nde nde min wahayi e maaɗa, nde Alqur'aana, minal kitaabi, immorde e deftere, huwal haqqu, ko nde tigi woni goonga on. Wallahi, nde Alqur'aanaare ko nde woni goonga on. Musaddiqan, hinde goongini non, lima bayna yadayhi, ko woni yeeso mayre kon, ko attinoonde kon e defte, Tawrata, Injil, Zabur, Sohfi Ibrahim. Ɗen ɗon Alqur'aan no goongini ɗe. Ɗen ɗon defte fop ɗe arɗe tabintinni wonde Allah ko gooto. Wonde ko Allah tagi tagoore nden, ko kanko tun hande e reweede. Wonde mo maayi immitoto. Wonde aljanna no woodi, yiite no woodi, hasboore no woodi. Ɗe tabintinno ɗum. Alqur'aana ari watti ɗon, ɗum woni goongingol ko ɗen wowlunoo kon. Goongini wonde ɓen feƴƴunooɓe jonɗen defte ɓen kadi ko annabaaɓe. Ko ɓe neliraa kon ko goonga ɓe neliraa fii muuɗum. Ɓe yottinno kadi. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, bi ibadihi, jiyaaɓe makko ɓen, la khabirun, ko o humpitiiɗo dey ko ɓe woni e gollude kon, basirun, ko o reenuɗo ɓe kadi kala ka ɓe woni. Allah ko wi'etee kon ɓe e aqida ash'ariya e suufiya, wi'o Allah no nokku, nokku wo nokku, Allah no ɗon. O, zaati makko on alaa nokkuuji ɗin fow. Kono ganndal makko ngal, yi'ugol mo ngol humpitoo, annda ko ɗum bee no woniri non, ganndal makko ngal no nokkeeli ɗin fow. Hay huunde alaa ko wirnii mo. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin. Hay fus wonataa ta ɗum Allah reena. Taa ko o lanndo goɗɗo ene ko honno huunde kaari feƴƴirnoo toon. O way. Himo nuli malaa'ikaaɓe ɓen. Kono himo ɓuri ɓe anndude. Ko waɗi tun, kamɓe o waɗi ɓe yo ɓe maccinɗinnoran mo nelegol, yahu winnda bonɗi oo ɗoo jeyaaɗo am. An kadi yahu winnda moƴƴi makko ɗin. An kadi yahu kippa fii arsike makko. An kadi waɗ ɗum ɗo, an kadi waɗ ɗum ɗo. Kono nawde ma o annda. Himo humpiti ɓuri ɓe. Idan Allah no reeni ko jeyaaɓe woni e waɗde kon. Wonde noon jiyaaɗo yahay haa sikka Allah reenaa ko woni e gelde. Himo suuɗo, himo ƴuwo, himo majjintinna. Awa naa ɗum ɗo, haray naa ɗum, taw sikku ko ɗum ɗo, wonaa no woni ko faandira. Menen naa no men ɗum anni, menen men tawanooka, menen men annda, men nela, men ɗum annaaki. Allah no anndi, basirun, himo reeni kadi. Kono o hawja. Inna rabbaka la bil mirsad. Allah no habbi ma ka tultata, ger ko faalɗa. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. On tigi ger ko faala, ñallu ka faalaɗa, waala ka faalaɗa, ƴetta décision ji ɗi faalaɗa. Ñande goo, taway hiɗa tagga e kasange maaɗa. Wallina yeeso almaami, ma wallina yeeso gasayɓe ardaade o, tawa huunde ko waawɗa alaa. Excellence alaa ɗon, ko wiyetee ko koor on, ma fure on. Fure on addaama, koor on addaama, wiyataake chef de l'État on addaama, wiyataake docteur on addaama, taake karamoko en addaama. La, Allah no habbi ma ɗon. Allah wi, "Summa awrasna alkitaba allazina astafayna min ibadina." Refti noon, men okki o awrasna, no firta roningol, no firta okkugol. Men ronini deftere nden, Alqur'aana on, alladina ɓen istafayna, ɓe men suɓi. Istifa huwa al ikhtiyar. Ijtiba, ikhtiyar, istifa, no fof ko gootum, suɓagol. Ɓe men suɓi ɓen, min ibadina, immorde jeyaaɓe amen. Fa minhum, no e ɓen non, zalimun li nafsihi, tooñuɗo hoore mum. Wa minhum, no e maɓɓe, muqtasidun, hakkindiiɗo. Wa minhum, no e maɓɓe, sabiqun bil khayrati, waɗoowo tiro e waɗugol moƴƴereeji, attotooɗo waɗugol moƴƴereeji ɗin. Bi idnillahi, ɗum fof ko duŋay Allah. Dhalika huwa al fadlul kabir, ko ɗum woni ɓural manngal. Mufassiruna en ɓe inni o aya ɗum jogi iskal. Ko honno wonirta ɓe Allah suɓi, okki ɗum deftere mum nden, tawa ko ɓe tooñooɓe hoore maɓɓe? Allah suɓagol, so o suɓoto, o jonna deftere makko nden, o naa ɓe tooñooɓe, shirkooɓe, heeferɓe. Honno ɗum yaarata? Ko noon Ibnu Abbas kanko o wii, oɗo fa minhum zalimun li nafsihi, ɓee ɗo naataali min alladhina stafayna. Few. Parce que o wii ɗo zulmu, zalimu faandaar ɗo on, ko keeferaagal e naafiqiyaagal yaltinoowal e nder diina. Haray ko faandaa ɗo, ko ɓeeɗaa ɗiɗo, muqtasidun e sabiqun bil khayrat. Fillayeeji bus e makkan ko Ibnu Abbas, o wii ɓeeɗaa tawaaka few. Yani, "Thumma awrasna alkitaba alladhina astafayna min ibadina", men jonni deftere amen nden, ma men jonni deftere nden, ɓen ɓe men suɓi e jiyaaɓe amen ɓen. Fa minhum, no e jiyaaɓe amen ɓen jooni, jiyaaɓe ɓen fuu, zalimun li nafsi, tooñuɓe hoore mum, heeferɓe few. Kono jooni naafi wiigol ko jonnaaɓe deftere. Wa minhum, no e jiyaaɓe ɓen, muqtasidun, wonɗo hakkunde, moƴƴintaa haa kono bonnataa. Wa minhum sabiqun bil khayrat, no e maɓɓe waɗooɓe ko moƴƴi haa watta kadi ko boni few. Kanko o yaari ko noon, bi maana men jonni deftere nden jiyaaɓe amen ɓe men suɓii ɓen. Haala kan lannii ɗo. No e nder jiyaaɓe amen, tooñuɓe hoore mum. No ton hakindiiɓe. No ton wonooɓe yeeso fii waɗugol ko moƴƴi. Ɗum ɗo ko ɓural immorde Allah. O arino jooni, "Jannatu adnin yadkhulunaha." Aljanna ñiiɓal, aljanna tabital. Ɓe naatoyay e on, ɗo ɓe naatoyay e on wonaa lintaaɓe ɓaawo gaa ɓen fow. Ko muqtasiduuna e saabiquuna. Amma zalimu anfusihim, la, tawaaka ton. Ibnu Abbas kanko woni o firiri. Amma Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Abu Darda, Uqba, e Aisha, ɓee ɗo njowo, radiyallahu anil jami. Ɓee ɗo wi'i, ko ɓee ɗo lintaaɓe tato Allah jonni deftere nde. O ɓee ɗo, fa minhum zalimun li nafsihi, no e ɓee ɗo jonnaaɓe nde deftere Alqur'aana tooñuɓe hoore muɗum, wonaa tooñirɓe hoore muɗum wonde keefeero. Ko tooñirɓe hoore muɗum waɗugol bakkaatuuji. Ɓe raɓɓinɗinnoto e waɗugol farillaaji, ɓe waɗoyay kadi bakkaatuuji njani e tosooki. No ton, hunjiiɓe Alqur'aan, faamɓe Alqur'aan, karamokooɓe kummaluuɓe, kono ɓe waɗay piiji harmuɗi, bakkaatuuji. Wa minhum muqtasidun, no e maɓɓe non wonɗo hakkunde. Maana wonɗo hakkunde, ɓe wii ko waɗayɓe farillaaji, kono naafilo ɓe memata few. Ena mena ɗum ɗo gaynani men nani. Daiman ko premier e deuxième ɓe dogata kamɓe. Telen waɗgo ko moƴƴi. Ɓe annda quatrième no yahe few. Kono noon ɓe watta kadi piiji bonɗi ɗin koy. Kono ka moƴƴi ɓe yondinori farillaaji ɗin tun. Alhamdulillah, menen ɗum ɗo gaynani men. Wa minhum sabiqun bil khairat, no e maɓɓe attotooɓe e moƴƴereeji ɗin, ɗum ɗon ɓe waɗa farillaaji ɗin haa gasa few, ɓe aggana noon kadi sunnaaji. Si ko yaagol Makka e jogii moyen, ɓe yaha ɓe waɗa farilla hajju on, ɓe yaha kadi ɓe waɗoya hajju naafilo, ɓe waɗa umraaji. Julɗe farilla ɗen ɓe juula ɗe, ɓe watta ɗon sunanu rawatib e naafugol jemma. Zakka on ɓe itta, ɓe waɗa kadi noon sadakaaji. Kala ka farilla woni haray no woodi sunnaaji takkiiɗi e ngal dewal ɗon. Ko ɓee ɗo woni sabiqun bil khairat. Ko o gofiro ɗo ɓuri nanondirde e siyaaq aayeeje ɗen. Ko mi maana julɓe ɓen no waɗi pecce tati. Premier qualité, deuxième qualité, troisième qualité. No woodi julɓe haqqan. Kala ka moƴƴere woni, si a yahi waɗugol, a taway ɓe attinoke ma. Sabiqun bil khairat. Sifa no sahaabaaɓe wonirnoo non ñande goo, fewndo Abubakar lonti, yummiraawo no wonnoo ɗon, yummiraawo bunɗo nayeejo, nawnuɗo ñobbi woni ka nder suudu muɗum. Ko ɓen ko addanaawo Abubakar hoore subaka, tawi o addi ñaametee on, o adda mo, o joɗɗina nokku goo, o inna awa nafakka mon on no nokku kaari ɗon, takko mon ɗon, ɓe mema haa ɓe hendo, ɓe nafa. Si wono e weeti, Umaru kañum kadi adda, o adda, o tawa goɗɗo attinoke mo addugol o ñaametee. Ko hum woni kadi? Kanko mo felliti, awa alaa wonɗo mo e attaade. Ka o ari o, o tawa ñaametee addanoma. O wi, "Hannde mi annday ko hombo woni e waɗde ɗum." O bakiti ɗon fayda jemma on fof, mo dari, mo habbi. O wi Abubakar no molto. Wonti addi o joɗɗini o gani, o ni, "Awa, biro en haray nafa kawno ɗo." O yahi. Umar tawi pellet ko Abubakar. O inni, "Hannde kadi mi etta ko yen fotu. Mi anndi en fotata few. Ana la unazi'uka al an. Fil khairat la unazi'uka." Mi anndi an. Kala ka mi ari e moƴƴere mi tawira yeeso an. Mi yondinike, mi jaɓi jooni a ɓuri lan few. Dan no woodi woɓɓe ko as-sabiqu bil khairat. Kala moƴƴere ka woni, so a yahi a tawa kanko attinoke makko, imo habbi ma to. Ma o waɗi no hooti. Ɓen julɓe no woodi, on woni premier qualité. No woodi woɓɓe ko kadi, wonde ko si dukaama, gusaama, si waɗa ko moƴƴi kon. Kono si gerdaama haa waɗay. Kono noon a wakkiloto dey, onon kadi Alhaji en koni wakkile, onon kadi waɗon kaari. Awa, jooni habbal haa mi ɗumanno. Ɓeɗo kadi, Alhaji en, on anndi hannde on waɗaali ko hannde non ko. Yo ene, a, kono an kadi noon ɗa fiddi moodi, an kadi ɗumanno seeɗa, an kadi jokka ɗon haa on tumati waɗoya. Ɓen kadi no woodi. Wiɗen noon ka farillaaji si woni ittu ka yitere ɓe waɗay. Kono wi ko sunna aggugol ɗo, o woye, no ngalaa toon few. No e mi ronki ɗum. No toon woɓɓe goo. Allahu akbar. Ko hay farillaaji ɗin timmata fes. Itte sikke kan sunna. Awa, ko haɗa kon kadi wonde a tawa hiɓe ɗon. E ono kadi ndaare ko watto. E moodi, mi anndaano harɗo ɗo, sinaa mi wattano sifa ɗum. Jooni noon ndaare yurmeende Allah nde. No karamokooɓe goo addi e hikma on no o aaya soggiri. Allah fuɗɗori taho ɓurɓe jaasude ɓen. Fii wota ɓe taƴo yurmeende Allah nde. Peut-être ko kamɓe ombirano baafal ngal, ɓe hulani to baafal ngal ombi ara ɓe hewtaali kamɓe. Kono Allah attori ɓe kamɓe, yani attagol, toɗɗegol kaari, awa, e jooni, e kaarijo. Kala on tigi kam ɓernde waali ke, min kam, alhamdulillah, mi ɗumannike. Ko ɗum so ndaari jooni wano hay ka kuppuji, jonnugol kuppuji ɗin. Ko troisième, ko quatrième ɓe ɓen, ko ɓen fuɗɗorte. Équipe ji nayi joué ka final. Si wonaa mi faayu, ko ɓeeɗa taw attete jonneede. Troisième on ara. Deuxième ɓen ara. On tuma noon vainqueur ɓen hendiɓe coupe on ɓen ɓe ara. Ɓay no gasa jooni si ɓe attori jooni jogiiɓe hendiɓe coupe on, yimɓe fof yaha yalca ɗon, ara ɓe kam ɓe hay gooto kellantaaɓe. Ɓeyna ɓe fuɗɗoto jaasuɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen, yo ɓen no kamɓe kadi yo ɓe jonne hara yimɓe fof no ɗon. Wonde ka résultat ji, e université ji goo ka résultat ji, ko dernier ɓen ko ɓen atteta noddeede. Ko waɗi si atti ɓe noddaama tun yimɓe fof saakoto. Idan Allah subhanahu wa ta'ala o fuɗɗori ɗo taw ɓurɓe jaasude ɓen, fii yo ɓernde maɓɓe nde waalo, ɓe annda hay kamɓe kadi joyi ɓe nder ton, ɓe yaltaali. O sakkitoroyi ɓurɓe ɓen fii wota ɓe bew. Ɓe, ha, ko menen atta. Ay, ko menen ɓuri moƴƴude. Hay ko menen atta wolede fii muɗum. Ɗo no holli wonde ko waɗɗa ko moƴƴi wo, ko waɗɗa ko moƴƴi. Yo ɓernde ma nde won hakkunde. He, taw si Allah no jaɓande lan. Ta bew fii muɗum. Wo tawi goɗɗo goo no waɗa ko boni, inna oɗo kan c'est fini. Awa. Anndi ko ɗum heɓuno oya. Rewayɗo Allah wakkiliiɗo moƴƴi. E noone dewe Allah ɗen fow, ko o mari feere kon alaa ko alaa e waɗde. O yi'oy goɗɗo goo, on ɗon kadi kala no Allah yeddirte non himo wakkili. O ndaari, o tawi o. He, o waɗaaki. Si ko ka yarugol, si ko ka wujjugol, si ko ka jeenugol, si ko ka ndaariɗaa o modi ko ɗon o ɓuri wonde dugula. O ndaari ma, ndaarɗe juuto, o inni, "Wallahi, an, Allah yaafataako ma. Ko ko wonɗaa gerde? An, c'est fini." Ni kanko o ndaari bonnere oya nden, o yeggiti yurmeende Allah nden. O yeggiti wonde yurmeende Allah nden no yaaji ɓuri bonnere o nden. O naatoyi, ka o duwaaka naatude, parce que Allah yaafagol e o salagol yaafagol ɗum nayi junngo ma woni. Allah inni, "Ma alladhi yata'alla alayya? Ma alladhi yata'alla alayya?" Ko hombo woni wondugol hoore an ɗo? Allah inni, "Awa, mi yaafike mo. Ko o waɗi kon fof, mi yaafike mo. An mi bonni kala dewal ko wannoɗaa." Na wulduɗaa Nations Unies. Idan ɗo no holli wonde yimɓe ɓen koni, Allah no ɓurdini yimɓe ɓen liimaanu. Liimaanu no ɓeydo, no ɗuyto. Ete neɗɗo on tigi e fewndo muɗum no gasa e saangaaji goo, hara ko e saabiqun bil khayrati o jeya. Yahoya e tanji goo, tawa ka muqtasido woni. Ya e tanji goo, tawa ko e zalimu li nafsihi, ko toon o jeya koy. Naam, kono ɓee ɗo fow, Allah o wi'i ɓe jannatu adnin. Yani ngal ɓural ɗo ko aljanna ñiiɓal, yadkhulunaha, hiɓe naata e on aljanna ɗon. Yuhallawna fiha, Hiɓe cuɗire ka aljanna to min asawira, immorde e jawe, min dhahabin e kanŋe, wa lu'lu'a e ko wi'ete kon lu'lu'u. Wa libasuhum, ɓornateri maɓɓe ndin, fiha ka aljanna, harir, ko concinoye harir. Ahlu sunna wal jamaa, finde maɓɓe nden. Fii goɗɗo waɗi bone, waɗi bakkaatu. Ɓaawi tun, bakkaatu on na yaltinayɗo mo diina. Ɓe ñaawata wonde ko naata ɗo yiite. Kono noon hara ɓe hulanimo goy. Ɓe nayi ha, mo waɗi sifa ɗi bakkatuji ɗi waɗɗa ɗo. O maayi Allah yaafaaki mo, hara himo foddi e letteede. Si Allah letti o, haray ko nun Allah lettirimo de. Kono noon min annda ko Allah ñaawata de. Tahtal mashi'a. Himo e ley koddori Allah. Ko ɗum waɗi kamɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, hara goɗɗo yar beere, imo juula. Himo qirriti wonde Allah ko gooto. Ɓe qirriti wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Allah neli mo. O yara beere, haa beere nde wona sabu makko. Nde ƴuufa ka reedu, nde fettina reedu ndun, o maaya makko. Himo maɗɗi biiniri beere ndin. Himo honki henken, haa no ƴuufa ka hunduko makko, o maaya ɗo. Ɓeynata oɗo naata yiite. Ɓeyna o non heɓi timmode bonde. O no hulana. Kono hatta o loote, o waɗe kasange, o juule. O surroy ka berɗe julɓe ɓen. Fii kala haray, fii ne'ugol luttuɓe ɓen, ɓe inna yimɓe moƴƴuɓe ɓen, tigi tigi ɓen, kummaluɓe wota ɓe tawe fii wattingol oɗo. Ko goɗɗo kadi moƴƴi woo ko o moƴƴi. Ɓaawo tun Nelaaɗo tuggaano hondu e makko inni, "An ko e yimɓe aljanna jeyaɗa?" Ɓe wiyata oɗo naata e aljanna. Hay so o maayi ka nder suudu Kaaba, o maayi himo sujji, o maayi himo janngude Alqur'an, no alamaaji malegol feeñiri wo e makko, no ɓeynata pellet o naata e aljanna. Ɓeynay oɗo no, ono jortana, o heɓi timmoode yelaande. En taƴinani o aljanna, kono pellet o woye. Ko ni woni finde nden hakkunde ɗo. No woodi noon innitiiɓe koye Ahlu Sunna wal Jamaa jeya, tawa kamɓe fellitanay goɗɗo. Bal kamɓe tigi ɓe fellitay menen ɗo. Si tawi goɗɗo ƴettani yimɓe garantinaade ɓe aljanna, kanko haray itte sikke. Awa kala ɓiranɗo men lakkere, men hertindiroyta. Ka hasboore, taw maapa. Jogite toon ka jogiɗon ɗon nani. Ben amen no wi'ayno huunde kaare, huunde kaare. Qissaaji fii no maccinɗinira yimɓe tun. Ɗum na e aqida Ahlu Sunna wal Jamaa jeya. Allah holli en ɗo wonde ɓural e moƴƴere ko ɓeeɗo heɓoyta ka aljanna kon, Allah waɗu en e maɓɓe. Wonde si ɓe yahii tan ɓe cuɗiroyte min asawira, immorde e jawe kaŋŋe. Jawe, jawo kaŋŋe ka aduna ga daganaaki gorko. No dagani sonnaajo non. Hurundaare kaŋŋe, jawo kaŋŋe, ceenuwol kaŋŋe daganaaki gorko. No dagani sonnaaɓe. Ka aljanna, alaa ko harmi. Kala ko tawata hiɗa yiɗi, wonki maa kin no faala, no foti, no labanama, no saɗɗanma, ella alaa, alaa ton wiyete, "E, ɗum ɗo no haɗa, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo bakkaatu nemo, ɗum no toŋa, aya no wi hunde kaari, ɗum ɗo wattaake." Ɗum alaa ton ka aljanna ton. Fiw. Ko ɗum waɗi, ton worɓe e rewɓe fof cuɗora e kaŋŋe. Cuɗora lu'lu'u. Lu'lu'u ko piihun yaltintee kun ka nder maayo, no jalbi. O lu'lu'u wonde no satti ɓuri kaŋŋe. No woodi danejum. Ko yuɓɓetee ɗum, ko cuɗortee ɗum, kono ko heewi kon ko rewɓe ɓen watta ɗum. O wi ko ɗum ɓe ɓornotoo, neɗɗo no yiɗi paragol, no yiɗi fotinagol, labinegol. Ko ɗum waɗi e fayda ko heɓetee ko mbuy e jawle, goɗɗum ko fii cuɗaari woni e yaade. Imma cuɗaari ɓanndu ndu, ma cuɗugol nokkuure ka woni ɗon, ma cuɗugol ko waɗɗii kon. Ƴetta jooni million ji, million ji, sooda foteeje ka salon, sooda danɗe, coiffeuse ji, armoire ji, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Tawa Fii yo yi'e ni he no laba, no foti e. O wi, "Wa libasuhum fiha harir." Ɓornateri maɓɓe ɗin ka aljanna ko wiyete harir kon. Harir ko conci ɗaatuɗi. Fayda jooni harir tabi'i ala. Ko sina'i. No woodi noon ɓe ñemmintini harir conci ko no ɗaati haa feƴƴiti. Yalɗi no dagi wattagol ma dagaaki. Selli kon harma. Amma si tawi ko harir tigi tigi on, ɗum ɗon gorko dagaaki ɓornagol ɗum ɗon few. Sina gootel e piiji ɗiɗi. Tawa gaaraaji harir ɗin ɗi jillindira e gaaraaji goɗɗi goo. Tawa kanji ko seeɗani waɗugol tun wano maande ciifum boɗehum. Si ko ɗum no dagi, ma rawnorgol ganwal ngal no dagi. Ma hara ɗin on harir ɗon ko puƴe nangi on tigi ŋaañaare. Abdullah ibn Zubayr heɓuno nden ŋaañaare, sahaabaajo hombo de? Sa'd ibn Abi Waqqas ka ko hombo? Sahaabaaɓe ɗiɗo, ɓe heɓuno ŋaañaare. Laaɗo maaki o ɓe ɓorno harir, harir on ko lekki mum ittay. On tigi ɓorno ɗum haa si ŋaañaare nden iwi, o itta. Ber ɗum ɗum dagi, dagani gorko a ɓorno harir. Kono ko aljanna no dagi. Wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana. Yettoore nden wonani Allah. On ittanɗo men sunu. Hazana, no wi'e tampere, no wi'e sunu. Huznu, kan ɗum no annda ko sunu. Amma hazan, woɓɓe inna sunu, ko ham, ko, yani, ko aanugol fii huunde. Miijo fii mayre. Hakkunde ham e huznu no serti. Hammu ko huunde araali taho. Kono ɗa maapi, est-ce que nde huunde ɗo a heɓay nde? A ɗan tan ko jemma fof ɗa miijaade. He, huunde kaari dey ɓattike, taw ko honno ɗum kadi feƴƴirta? Taw si en heɓata e ngal ɗo kadi, taw ko honno? Ɗum ɗum woni hammu. Huznu ko huunde nden feƴƴi, nde laawike. Wona noon e miijitagol suno ɗum. Ndaari ko heɓuɗen. Ndaari ko mi heɓi. Ɓikkun an kun maayi. Jawdi an ndin perdi. Mi heɓaali laamu. Ko feƴƴi, yani miijitagol ko feƴƴi waɗata hasru. No hasan ɗo ko tampere e soñjaa. En yetti Allah, yettoore woodani Allah, ittanɗo en annde, ittanɗo en tampere, ittani en sunu e maapaare e annde. Inna rabbana, tabituɗo jeyɗo amen, la ghafurun, ko yaftoɗo, shakurun, yetteteeɗo. Alladhi, on, ahallana, cippinɗo men, daaral muqamati, galle ñiiɓal. Muqama ko tabutugol, ko ñiiɓugol, ko won ɗon séjour, iwata ɗon. O hoɗinɗo men, cippini men, werni men e galle, ɗe men tabita, min ñiiɓa, mi wiyataake, awa jooni haray e location ko yoɓuno ɗon kon haray ɗum ɗo timmi. Jooni haray ɗaɓɓire nokku goo, ɗum alaa ton. Alaa wiigo jooni haray egge ɗo, parce que ɗo, e na onon no woni lasi liɓɓen ɗo, wona on original ɗo, haray hoote ko nokku kaari jeya ɗon, ɗum alaa, ɓe ma paaki fii ɗum ɗon few. Min yetti Allah waɗanɗo en ɗum ɗo on. Min fadli, e ɓural makko. Wallahi, kala mo Allah naadi aljanna ko sabu ɓural makko ɗum. Hay gooto gollata tawa golle mum ɗen no jogii coggu aljanna. Laaɗo maakino, hay gooto e meɗen dewal muɗum naadata ɗum aljanna si yurmeende Allah wattaaki ɗo. Ɓe inni hay an Nelaaɗo, o inni hay min, sina Allah muttinan ka yurmeende muɗum. La yamassuna fiha, memata men ka aljanna ɗo, nasabun, tampere, nasab, yangi, tilfere, gollugol halakke. Wala yamassuna fiha, memata men ka aljanna ga, lughub, fahin ko tilfere, laghaba, ko tilfagol, yangagol, yangora ɓandu. O lughubu ɗo noon ko heewi kon ko yangorgol ɓandu. Nasab men ko yangorgol ɓandu, kono no waawi yangorgol ɓernde kadi no wiyee nasab. Kono lughubu kan ko tilforgol ɓandu ɗum. Ka aljanna ga alaa ga puusugol sareeti, kote kote alaa ga, rondagol alaa ga, ɓiirugol lakkere alaa ga, awa maheeɗa alaa ga, addo e biriki alaa ga, awa ko honno tun ɗo waɗen cotisation alaa ga, e men miɗo sonji, awa hay huunde, wona grève, wona e manifestation, hay fus, so wona no ɓutti, no ɓuuɓi, ko doy. He, Allah yo naadu en aljanna. La ilaha, yo Allah naadu en aljanna. Walladina kafaru, ɓe heeferɓe, ɓay Allah o jantike ɗo fii aljanna on e naatooɓe ton ɓen. Ɓuttu wonɗo ton e ko ɓe yetta Allah, ɓe jarna Allah, ko Allah waɗni ɓen ɗo e hoore, e yurmeende makko nden. Ɓe o yilta kadi, ngoya sengo ɗa. Jooni, ko mbelɗe ɗiɗi. Si wowlaama tun fii moƴƴereeji ɗin, kambaaji ɗin accaama, yimɓe tamaw mum ɗuuɗay haa feƴƴita. Ɗum waɗa haa hara ɓe rentaaki waɗgol piiji bonɗi ɗin. Si tawi kadi ko kambaaji tun wowlete, tarhiibu tun, hulɓingol tun, o yiite tun e lette e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum kadi waɗa yimɓe hula haa ɓe taƴo yurmeende Allah nden. Ko yaa ɗuman ɗa seeɗa, ɗuman ɗa seeɗa. Wonde ko foccugol seeɗa, wonde ko jonnugol e bonbon, on tigi mura seeɗa. O yilti ɗo, o wi, "Walladina kafaru", ɓe heeferɓe, ɓe yedduɓe, "lahum", no woodani ɓe, "naaru jahannama", yiite jahannama. "La yuqda alayhim fa yamutu." Ɓe gasintaake sabu sakka ɓe maaya. Qada alayhi, ko gaynugol mo. Ko gaynugol fii on tigi. Fa yamutu, sakko ɓe maaya ɓe fowto. Ka aduna ga, si goɗɗo tilfaama haa waraama, hara lanni. Ɓay ko goɗɗo takkitata fure, taƴa tere muɗum, ma ƴetta ɗum sunna, ma bugoyo ɗum ka ndiyam, ma ukka ɗum e ka ukki wo, lorrata. Ma li jurhin li mayyitin ilamu. Tufugol fure waɗata fure o muuse, muusata. Idan yahay ha wa qalu ya Malik liyaqdi alayna rabbuk. Ha ɓe inna, "E Malik, yo Allah war men non." Wonde hay nawnaaje goo, so on tigi tilfike haa o faalte yo mayde. Itte sikke noon ka lette, yiite. Kono ɓe maayata. "Wala yukhaffafu anhum min adhabiha", ɓe foygintinnantaake lette yiite ngen. Ɗum wasi Allah no sifi toon, o wi, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhaba." Si tawi guri ɗin sumi haa ɗi uyi, puisque ko gi guri ɓaawo ɗo jogi hasasiya ko ɗo, so'ugol muusen ni ko ɗo woni. Si sumi haa ɗo taggondiri ñoori woni karal, Allah ittan ɗin ɗon ñorta gi guri ɗon, adda kadi guri kesi.